farndala Fuuta Tooro. mi eerima ɓesgu farndala kala fewde e jangde e golle saha kala. yiɗɓe suudu baaba ɓamtare e fannu kala. gure Ñooro Fuuta ko inde maggo takka, humpanima woni kala koko teska. so a yalti e maggo a yahat aɗa jara, saabu koɗo koɓe teddinoɓe ha gara aɗa filla. wuro Haruna Diako Aba Ndiaye Yero Suley tigi ko e maggo jeeya. Seeno Lombo Poode Katawal Bille e Faroyel koye kolaɗe maggo jeeya. so toɓi a nanat calli ɗi ina ndira, Nambuli e Gese ina oriya, kaaƴe bertiɗe ina ɗelka, ɗum ina yoɗimi e farndala. meɗen manta ɗo jeeyami saabu yidde genni mum koye imanagal jeeya, ɗum ko konngudi nelaɗo mo jaam e kisal goni e mum jeeya. ko ɗon de wuddu ubba mbotu dasa leydi muɗa, ngol ko jimol fewde e farndala Fuuta ma gongol ar jiya. mo ɓamtare maggo waɗi goƴa ko an wiya, waɗi ngol ko Mamadou Yaya korsunogel Halimata Soya. kuɗol Mamadou Yaya Thioune gorko mo farndala Fuuta, ñande nogas yarkoma hitande ujunnaje 2022 to Ñooro lamɗo julɓe. sawtol ngol ko musidɗo mon Hady Ball.